bindetagol ngam hajju to Makka leydi Arabie Saoudite fuɗɗima ɗo e Sénégal woni joni lewru sababu jillu men ɗo e nokku ɗo yaadu ndu heblanete passeport akki police ngu en tawi ɗo capitaine Babacar Diop kalfinaɗo golle ɗe ya un bureau pour les privés caggal nde o holli en service aji ɗi omba artana en e silsiloji ɗi hajjiyanke o rewata. Le pèlerin, la première chose qu'il a à faire c'est de ko hajjiyanke o adato wadde ko ƴettude millionji mum 4 o naɓata banque islamique caggal ɗum nde tawno emin gollida e banque o mamin tin neɗɗo o yuɓi ñande kala min cuuɓo rogere yimɓe aroɓe ɗo min nodda ɗumen soɓe gari ɗo service aji laamu ɗi foof nani ɗo min ɗoftaɓe hen soɓe jalta diniyankoɓɓe kadi ciftanoraɓe sarɗiji hajju eno ɓe kaani wonirde to Makka. Voilà grosso modo le circuit du pèlerin. Hikka kadi no hitande faltini nde Pour le Sénégal donc on a reconduit le même quota donc Sénégal yemirama yo naw Makka yimɓe ujunnaji 17,960 ujunnaji 11 fof ko gollorɗe ɗe gona lamiyankoje naɓataɓe kono wonko hesɗi hikka e golle ɗe bien l'initiative de min mbaɗi bureauji e diwe Tambacounda Saint-Louis Ziguinchor kam e Diourbel tawti Dakar ngam weɓnude golle ɗe pour désengorger un peu Dakar. Cheikh Mouhamadou Saïdi Thiam jonaniɗo fondation dental Dakar eɓe dokka nawdi hikko hajjiyankoɓe 120 omo artana en e no ɓe ɗoftirta yimɓe maɓɓe ɓe eyyi min puɗɗoto ɗoftude ɓe ko so tawi ɓe noddi min eɓe cohli yaade ɓe jogui ko ɓe mbiyata ɓe ɓe gaddu toon kayitaji ɓe waɗana ɓe fiche de renseignement so ɓe mbaɗi fiche de renseignement ɓe kalna ɓe no ɓe gardata hangar so ɓe gari ga komin wallata ɓe holno ɓe keɓirta visite médicale après so ɓe gayni vaccin ji mabɓe so ɓe gayni so tawi cohluɗo passeport ɓe walla ɗum heɓa passeport kadi mo ala identité kadi min balla ɗum anni yiɓe yaade ɓe ina joɗno no golle ɗe goni e yarude ni o gorkaje mbo duuɓi mum puɗɗi hewde mbo tawɗen no jooɗi no ɓorni daneji ko e maɓɓi waɗi fayida par ce que mi yi an ɗo désordre dal jiimi tan gila min garmi ɗo mi yi wajotoɓe ɓe ene mbajo ciftinaɓe andunoɓe ene kalana ɓe ganda garmi ko e joni mi yi nana waɗa fonctionné eyyi joni kay panmi tan ko nde Allah gasnata e jaam taw kadi koye dow ɓuural ñande 5 e 6 ndu lewru ɗiɗo ɓuuru jagorɗo Arabie Saoudite kalfinaɗo hajju kam e umra waɗi jilluɗo e Dakar o habri pellitte kese ɓamdaɗi e horeɓe Sénégal gam hajju ɓeydo newnade Sénégal naaɓi min pelliti uddidde ɗo e ambassade o bureau amen taw ko kertoriɗe tan ko yewti e heɓugal visa faade Makka ma ɗum ɓuuri yawnude kadi wemnude gueɗe ɗe saabu foof ina waɗo e dow internet o taw jomum yahani ambassade min cifodiri kadi e Air Sénégal kam e Faleynas mo Saudiya ngam so laaɗe ɗe gummima Dakar ɗe cangata hay nokku ɗe jahata tan ko Jidda hikka noon laaɗe biroji ɗe ma jah ummade 17 ha 24 lewru joyoɓuru gartolgol ina tijja 12 ha 22 lewru jeegoɓuru nde ɗo hitandi